Alaa. Wona ari. Jaggu ɓoggol. A jaggi ɓoggol. Looɗe ɗe ngannduɗaa wiyetee ko looɗe Banndu. Ɗum woni looɗe mawɗe ɗe, ɗe ngannduɗaa ko looɗe Samba Banndu ɗum heen ɗe. E looɗe ƴoogirɗe, e looɗe ɗe ngannduɗaa ko baɗteeɗe ndiyam ene njaree. So tawii weli Allah, ma en kollu looɗe cinkaaɗe ɗe goobu gulaɗe ɗe, ɓen ko jombaajo. E pehe baɗɗe ɗe wiyetee ko yo joomen yaafo yo ko limane. Caggal ɗum en waɗi pehe mawɗe nde feere neere o wiyetee ko bonnu nguura, ɗum firti ko debbo mo ngannduɗaa ko jaɓnaaɗo ko desanooɗo seera walla joomen yaafo en, maayareeɗo walla ko wondi heen. E wattine dewgal ɗo wiyetee noon oto bonnu nguura, nde wonnoo so ari e galle, annda ko woni e nder galle he, e annda a nesuuji galle ɗi, e alaa sago ma wattine gole. Ɗum noon so tawii Amadou Bayal Baydy Juumo o ga bannge, bannge funnaange o ngonɗen koye Mabagu. Mabagu noon so wiyaama e nder Fuuta e waɗi ko caŋɗe ɗiɗi, waɗi ko cañu, waɗi kadi ko maango, ko maabuɓe kadi e mbaɗano ɗum ɗon. Sabu so tawii en nguttiima Fuuta e Kumbaaru, ñaldoori Mbooyi, mbaldoori Jaangol, njabbaandi Suuna, Awa Samme, e waɗa ɓe kuura, mo ngannduɗaa ko ɓundu Kumba Bannaaɗo Bum Malik, lewre men mbiino fedde e Bum Mama Tamba e nder mum, ngenaare kadi ko lewre Tamba e Sukku, Ali Bakar Ali, haa e heddiyaaɓe, Almaami kam e Demba Kala Demba, Bantu Demba Nawa Demba e Wuurunde, ɓe heddinaaɓe heddiyaaɓe, Bantu Demba, Bantu Ferinaaɓe, Bantunaaɓe, haa tan ma, ɗo woni Laawu, Laawu Samba, Laawa Meere, Laawu Laawi, Laawi Jonde, Yirlaaɓe, Yirlaaɓe Jeeɗi, Yirlaaɓe Laƴi, Pete Pere Njuru, worɓe jonde cikkette, ɓe ngawran duɓe, ngatan doɗi ngaaji, ɓe lanni kadi gila e gumboɗe. Naatan Halayɓe, Halayɓe Demet, Halamay, Halal Mboon, Halayɓe Suska, Suska Laba Jeeri, Laba Laami, Labana Laami. Nooten Sowanaaɓe Wuro Purel, ngaren edi uɗɗa, sabu Allah. Naatan Ceelaw, ngiro fonde, ngaren Gamaaji, Gamaduule Oole, haa ngaren toon e Ceelooji walla enen ni haa Dimatta, e nokku Aali Hammet Julɗo Kan e Diiri Samsuddin. Jooni noon, oɗo bannge ko bannge ɓe ngannduɗaa, oto bannge ko sañooɓe ngonnoo, waɗooɓe falla e gaara, ɗum gila e biƴƴe muɗum haa e bukki muɗum. E so tawii biƴƴe ɗe ngaawaama, wonta ko liige, liige ɗe cufee, watte bukki, bukki ɗi, ɗi cufee, e no wiyetee ndani hatte, e walla ɓurse, so ɓursaama haa gasi, wonti wiro, ɗum noon ko ma hatte, waɗe carte, ɗum wona wiro, wiro ko motte, waɗe motiiji, wagge, waɗe korwe, caggal ɗum adde, ana nde ɗo wiyetee cañirgal. Sañooɓe noon, maabuɓe nan ɗon njooɗi, o enen huufi korwal e horworde, woni koye horwaade korwe wiyetee gadanteeje ɗe. Eywa, o to nan toon nani jooɗi, e yaɓɓata koye jaaɓirɗe, nanal ngal e ñaamal ngal ko jaaɓirde on, ngal yaha dow, ngal fayi koye niire, e hakkunde niire nde, so a ƴeewi, e domre nan ɗon, niire nan ɗon, ɗaldugal nan ɗon, ko heddi ko wiyetee ko dasnde. Ko woni dow ko wiyetee ko sooyru. Aa, sooyru ndu dey, ene wayno ko sooyru wiyetee, ɗum woni ko worwata ko, e nannga niire nde, caggal ɗum domre nde wonay fottude, ewa, caggal ɗum ko ɗaldugal woni caggal domre nde, ko kañum rewata ko leppi ɗi, adda gaarawol ngol. Ɗum noon, so tawii en ngummiima toon Amadou Bayal Baydy Juumo, e woni toon ko nayeeɓe, ko mawɓe maabuɓe, e sañooɓe, ɓe sañi gude, ɗum woni leppi ɗi njiiɗa ɗo ɗi, e ɗum wiyetee ko gude goro, ɗum woni sifaaji muɗum en, ngarta maɓɓe, taw kamɓe kaaldi e konnuɗi maɓɓe. Jooni noon, so tawii en nduttiima, ɓe ngannduɗaa e ko ñeeñɓe, ñeñaaɓe, ɓe ngannduɗaa ɓe ngoni ɗo jooni koye jikɓude ɓakkere nde. Ay, nde ɗo ɓakkere ko hollalde, waddete e keeɗe, une haa ɗigga, a faami, ɗum woni wadde heen, ɗum woni ko njiyata e babaɗo ko. Ƴeew dey, wona ndaari ɗum ɗo. Ko ɗum woni ko watte loonde, ɗum woni loonde njiiɗa ɗe. Waɗe heen ndeye pehe, ɗum woni pehe tokose ɗe njiiɗa ɗe. En kollino ɗum ɗo jooni ko loonde, loonde jombaajo. Ɗum wiyetee yo kondi male. Ɗum ɗo ko feere jombaajo. Ɗum wiyetee, a faami. Ko heddi ko noon, ene wayno, ene waɗi so tawi ko dabbunde, joomum hurti waɗane annde mawnde, waɗe heen ƴulɓe, waɗe nder. Ko heddi ko, ko cuuray tan watte, waɗe heen, a faami, uurateeri. Ay, ɗum to, ko wayno ɗum ko wiyetee ko feere. Nde feere waɗata nder taaro, waɗe ndiyam, ene lootore. Nden on saha noon, ko jampi ɗi ngannduɗaa ko jampi peewnaaɗi, ɗi fulɓe peewni. Jooni noon, so en ngarti kamɓe rewɓe ɓe, rewɓe maabuɓe ɓe, ko ɓee ɗoo ngoni mahooɓe, Ko ɓe ngoni an dayi hanki, nde frigidaire ala. Hanki, nde goɗɗum ala. Ko looɗe ngonno fof. Ko loonde ɓumnete haa wayno an dayi, haa wayno glace ni. Ko loonde ƴoogirte, on saha baignoire ala. Eyyi, on saha, ene wiyete ko woodi jokkere enɗam, njonngu ne woodi, enɗam ne woodi, kulol Allah ne woodi. Kadi ɓe ɗo, kadi ɓe njiiɗa ɗo, elle ko rewɓe halayɓe woni ɗo henna, halayɓe lamɓe jiggooɓe, ko kamɓe ngoni ɗo. Tuggude noon, sen njetti Ganki Baba Dunde haa njorol ɗon, kuɓeeje mbaɗi gorol, ko ɗum o wiyete halayɓe. So tawi en tuggi bannge worgo, tuggude Wustalan haa welma ko ɗo woni en dayi, Daara Halayɓe, ko ɗo halayɓe tawi. Ɗum noon ko kamɓe ngari ɗo hannde, eywa, nootade e innde Fuutankaagal. Ko ɓee ɗo hanki, ɓee ɗo kaddanno, koltinanno ɓiɓɓe fulɓe, ko ɓee ɗo ngonno waɗooɓe a faami tigi rigi. Kene waɗa, yo joom en yaafo en, kebbiyaajo ne heen, hebbi Demba Galo, Demba Baddu, Demba Nawo, Demba Wulunde, toon to Mbahe Weendu Jeeri. Eyyi, ɗum noon o wiya ko Tullayi, o yetta kadi ko wallam ko Kume Dey. Eyyi. O aan ne dewɗo heen no mbiyeteɗaa? Aysa Sango, hoto jeyɗaa? Ɓogge. Banndiraaɗo debbo, aan woni mawɗo daayira o walla jonnde nde, hono mbiyeteɗaa? Mbiyetee ko Aysa Amadou Kassé, jeyaami ko Ɓogge. Aysa Amadou Kassé, oto gañe wasse. Aan nene ɓayɗo lallitiiɗo o? Kanni Keneme, jeyaami ko Ɓogge. Kanni Keneme. Keneme. Kanni Keneme. Moƴƴi. Fama Cillo Ɓaleejo. Aɗa jeyaa Ɓogge. Ɗum noon en paami ko ɓee ɗo ngaran ɗo to bannge Mabaku. Ɗum noon, sa yiɗi ndokkiren ɓe gooto gooto konngol, sa yiɗi kadi ɓenen to lawɓe to. Ɓenen to lawɓe to. Lawɓe labaaɓe to, mbaɗen heen kadi jolfil muto julla, sen ngasni, ngarten sottan ɗum ɗo. Nana banngam ñaamo, e oɗo ko Gemu ummi, Jum, ma ummi ko toon to a faami to Seydi Baabi, a faami, walla ni to Gemu, a faami. Ɗum noon, firti ngarɗen koye lawo. Lawo, adan wonno ko lewɓe, haa ɓooyi ngonti lawɓe. Lewannooɓe leɗɗe, haa ɓooyi ngonti labaade lekki, e waɗa heen golle tiiɗe. So tawi en mbii lawɓe noon, ene woodi a faami, e fannuuji keewɗi. Ene woodi lawɓe worɓe ɓe wonɓe njimɗen ɗo ɓe. Ene woodi lawɓe, ande, lawɓe laana. Ene woodi lawɓe gumbala. Lawɓe laana ko sehooɓe laaɗe. Ɗum woni ɗum ɗo ɓe ngaddi ɗo fof. Hannde ko kamɓe ngari représenté leñol ngol, a faami no duydorno. Kala ko no wiyee labbo hannde ko kamɓe ngari waɗde ɗum an dey. Eywa, lomtaade ɗum. Ɗo ko aadi hakkunde maɓɓe, hakkunde lawɓe e subalɓe. Ɗum woni ɓe ngaddi laaɗe. Ɓe mbaɗi ko yaadata e laaɗe ɗe ko, holi ɗum peeluuji walla awƴe. Ɗum woni les pirogues et les accessoires. Ɗum woni ko waɗa ɗo ko. Caggal ɗum, ɓe mbaɗi lehe, ɗum ko aadi hakkunde maɓɓe fulɓe. Ɓe mbi noon ko dikko, dikko labbo, labbo dikko, pullo Samba, bambaɗo Demba, jali ŋeere, fuɗɗi nayi, fuɗɗi ngaynaaka, e ko rewi, fuɗɗi nayi, fuɗɗi ngaynaaka, ɓirduɗe baddi, lalorɗe, eeri, malaaɗo sehi, malaaɗo soodi, mali sehi, malaaɗo soodi, hatte. Ɗum noon, ɗum ko hakkunde maɓɓe, a faami, aynaaɓe, nde tawnoo ɓe mbi ko fulɓe ngare nduumo en rewo, kala e mon mo ruumoyaani rewo, nayi mum jibinta, so jibini, jibina gay, gay tappe. Nden dey saynotoɓe nawa. Wona kadi bil aadi, salade ɓuri fittude aadi. Kono noon Amadou Bayal Baydi Juumo, won ko ɓe mbaɗi ɗo kadi ko huunde tindinde no feewi. Holi ɗum? Ɗo ko hakkunde maɓɓe e fulɓe. A faami, e ɗikkene kecci gallaɗe jooɗe buuɗaji wennogo. Kono kadi ɗum ɓural kaɓa ndillode yaɓa sadia ñaaƴo duuɓi wuure ɓaɗeri kakkalagal e mooro. Jawdi akiri jaman ɗum hakkunde joom baalen. Kono kadi sa ƴeewi ɓe kolli geɗe ɗe tati, njongu pullo, hakkunde pullo e camaba, hakkunde pullo e kuumel, ɗum woni nan ɗo henna. Ɗum woni ɓe kolliri ɗo henna, ɗum woni ndi ɗo mbarodi. Ɗum ɗo so tawi en naati ɗo tigi rigi, ma en kollu suudu pullo no wayi murride ni, ɗum ko firti ko camaba. E tiba ka firti ko camaba nde ɗo yowi dande, so mboddi yowi dande, yahata dow. Ɗo firti ko nagge ummi koye ndiyam, ko camaba rokki ɗum kuumen, kuumen rokki pullo, pullo rokki kadi ene ndeyi ko wiyete ene nde watti ha yaade maayo ngo. Ko ɗum woni katane men ɗeɗo Amadou Bayal Baydi Juumo. Ɗum ɗo wonno hannde ko fayande, fayande adantere kawdir jolde. Ko ɗum ɗo wonno ko fulɓe anndi mbaɗatno geɗe muɗum ha laaɓta. Ɗum ɗo wiyete ko yulde. E on sahaa jiɗɗa gawri, e condi gawri, mbaɗa he ɗo wiye takkol, wiye takkordi. Ɗum ɗon so tawi yande yulde nde surtinama, ittama, e ko nanduno e cillo e no, e fama cillo no fof, ene kewno ittu ɗum ɗon mbaɗoya, ene gona ñamde ɗum ɗon ɗakka. D'accord. Eyi. E ɗum wiyeteno nden ko en lomtono ngoni. Ɗum ɗo woni fayande. Ha hande e ñallungu he wiyete ko takku e ko ndiyam fayande. Eyi, ɗum ɗo woni katane, katane ɗe ko tati. So tawi a waɗi ndani, ɗum ɗo ko camaba, ɗo ko kumen, ɗo ko ilo, ilo yalata jaaje. So tawi a rendini ɗum, woni katane. So tawi a firti katane ɗe, ɗum woni ko mbiyeten faddu nanaw, ɗum woni ko mbiyeten ko wonta yande e beɗi ɗi. Ko ɗum woni ko rewɓe mbaɗata berti, ko ɗum woni ko rewɓe mbaɗata kadi nde ñaƴi. Ɗum noon, sikki ala ko hakkude lawɓe gonɗen toon, en duttima to lawɓe to Amadou Ba Baydy Diop. E camaba, e ilo, e kumen, ɗo sen gatti ɗum ɗo ko boɓi. Ɗum ɗo ko boɓi. Eyi. Eyi, ɗum kadi mbaɗi joni hippode. Ayi. Ɗum ɗo ko hippode. Eyi, Seydou Dioum. Seydou Dioum ko ɗum ɗo waɗi fayida no fewi. Eywa, joni noon, ɗum ɗo ko boɓi, ɗum ɗo noon koko joli, wiyete ko karang. Karang ko ɓirdugal. Eyi, eɗen jogui ɓirdude e nan to, e gadoraɗe ɗe. Eyi, ɗum ɗo woni ɓirdude. Ɗum ɗo woni ɓirdugal. Ɓirdugal eeri. Eyi, ɓirdugal eeri. Eyi, ɓirdude eeri. Ɗum ɗo woni ɗum ɗo en. Ɗum ɗo woni tuntulere. So heewi wiye tuntuleje. Ay, ɗum watte koye ngaafu. Ngaafu woni en dey ko wiyete leeso e pullo hanki. Watte ko nder suudu. En wawi wonde 12 tuntulere. Waɗe hen ko fayte hen ko wiyete ko pale. Tagar fawe hen. Leeso rimo fawe hen. Cawdi kusade pawe hen. Eywa, ko wiyete tallaji pawe hen. Ɗum woni ngaafu o timmi. Ɗum noon fawi koye yimɓe. Won waɗoɓe 12. Won waɗoɓe 18. Won waɗoɓe 32. A faami? Fawi koye joggal jomumen. Eywa, sen ɓenni tuntuleje ɗe, hoto paaɗen. Won ko jiiɗa ɗo, ɗum ɗo ko rewɓe jeeyi ɗum. Ɗum ko uurateeri. Won sirlu goɗɗo wonɓe jogii, kamɓe ko kala ko fate ɓayre eɓe jogii, kala ko fate ko uuri eɓe jogii, geɗe kewɗe ne jaada hen. Ɗum ko rewɓe ɓe mbaɗata ɗum ɗon. Firti ko worɓe golloto fof, e to banggue lekki, kamɓe ne eɓe jogii koɓe kollirta, ko ganduɗa ɗum ɗo ene waɗi fayida e aduna fof ene wawa naftorade ɗum ɗon. Joni noon so tawi en ɓenni Amadou Bayal Baydy Dioum, ɗum ɗo wiyete ko lahal. Lahal ngal ko lahal hoddu. Sabu so bambaɗo weltima, weltini en nde, rimɓe mum, ko kamɓe cehani ɗum ande ngal ɗon lahal, ɗum wiyete ko lahal. Sa yiɗi kadi, so ɓuuri ɗum mawnude, ene woodi ko fulɓe kutoto wiyete ko mbalka. Ɗum watte koye hawaleje, dande hawal walla dande ɓundu. So tawi a faami, ɓe gaddi koloƴaji ɗi woni bague ɗe. So tawi beddima, koloƴe e nder ɓundu, ɓe cafi ɓe mbaɗata koye nder mbalka. Eywa, baali ɗi, walla beyi ɗi, walla nayi ɗi njara, ko hen jarata. E kadi, so ngakkere waɗi, so ngakkere waɗi, e hankkadi mor waɗi, morle cakima, heddi yimɓe mbatti e dartoyde ko ñaami, e gijile ngala, sorom tomo wodani, jongo natti, yimɓe ɓe payata koye paggiri. Ɗum kadi ene wiye kadi cabalal. Ɗum noon, Amadou Bayal Baydy Dioum, ko haalete ko ne heewi. Ewa, joni noon, hoto paaɗen tigi, aɗa andi ɗum ɗo, aɗa andi hunde fof ene jogii saha muɗum. Hunde fof ene jogii saha muɗum, ɗum ɗo wiyete ko golorgal. Holko watte ko joni, aɗa andi ɓe mbaɗatno ko leydi, mbaɗa woli, waɗe ɗum nder dambordu, waɗe ɗum e ñalndeli. Joni noon waɗanama leggal, lawɓe jiite karallagal mumen, ko nande a faami Aliou Hammadi Sow en, walla Aliou Boolo, a faami bandu Mayram Hammadi, e jirtini ɗum feere mbatti ene waddani ene wolere. Ay ɗum ɗo, ɗum ɗo sa ƴeewi mbiyata, ko tappirgal, a faami, eywa, mbabba tappirgal, walla eɓe jogani ɗum, ɗum ɗo ko tawi goobu ngu e waɗi ha waɗi no hannirta nda ni, holko ɓe mbaɗata hen? Eywa, ɓe mbiye, eyi, ɗum ɗo ko kunke, a faami, ɗo sarakuleɓe, a faami, ɗum woni tappirɗe, ɗum tappirɗe ɗiɗi. Comcol so tawi goobama, ma en gartoy goobu so tawi Allah o jaaɓi, waɗama hen ha yooɗa, ha feewa, tawi wona nirkere, nirko jamdi, woni nirko feer, ɓe tappa ɗum ha no hannirta nda ni. Kala koɓɓiɗo so yeehi yeeɓete. So tawi ko debbo kadi ɓornuno ɗum, so rentaki tan, so tawi ko mbomri o dañat ɗo, maccuɗo Allah. So tawi ko diwowo kadi o dañat ɗo, maccuɗo Allah. E so tawi kadi ko desaɗo omo heewi dañde funeɓe. laale taaniraaɓe Seydi Sadio. Ɗum noon, koto paaɗen, lawɓe mbii dey, ɓe tuggiti subalɓe to, ɓe payi to aynaaɓe to, ɓe ngarti ga e suudu pullo. Koto ɓe payi, ɓe payi ko yiyande ko seernaaɓe. Seernaaɓe ko joom duɗe defte alluuje cikaaje makka tuumi, duwotooɓe Allah jaabo. Holi ɗum? Ko alluuje. Alluuje ɗe, ɗe potaani e mawnugol. Ene woodi alluwal sanɗa, alluwal bayda e alluwal madda. Ɗum noon ko kamɓe kolli ɗon. No ko lawɓe kaali, wonaa min haali koy. Ɓe mbii noon, mbatte hakkillaaji, ɗum ɗo fof so waɗaama, alaa sago ndeen ka waɗa. Hol ɗum? Mi yiyaani, won ko mi yiyaani. Won ko mi yiyaani dey. E won ko mi, ay. Ay, ɗum ɗo wiyetee ko holfo. Ɗum woni holfo. Ɗum woni holfo. Sa nani holfo, ko ɗum ɗo. Kuundal, koko werbiɗe ko, ko cunwaar. No mbiyeten cunwaar. Eeyi. E ɗum ɗo ko louche. A faami? Ko cuillère, a faami, ko mbiyeten louche. Eeyi. Ko ɗum ɗo woni, eeyi, ko wiyetee holfo. Holfo, ɗum rottata koko renti, ko wayno ko lerɓi, renti ko wayno ñiiri, ko wayno ñiiri buna e ko nanndi heen. Eywa, jooni noon, koto paaɗen, eyi ko ndeen ka. Eywa, lawɓe mbii, ɗum ɗo wiyata ko haaɗam ɗon. Eyi. So tawi fowru rewe sagata, yii koye jaɓɓal muɗum. So tawi sagata jogiima morki, walla jogiima fetel, walla jogiima silaama, walla denngere, wonaa gooto fof suusinaade e muɗum. Ɗum noon kamɓe eɓe nganndi ɗum ɗo no feewi. Kadi sen kaali lawɓe, alaa sago kaalen bamɗi. Nde tawnoo huunde fof ene jogii ko faarnortoo. Seɓɓe ene paarnoroo ndimaangu, subalɓe ene paarnoroo laaɗe, maabo ene paarnoroo looɗe, e ko nanndi heen. Kamɓe ne ɓe paarnortoo ko bamɗi. Ɗum noon, mbabba ene heewi maɓɓe ko nafoore, ene heewi e ko yaltata e pinal maɓɓe. Ɗum noon, Amadou Bayel Baydi Duumo ene wayno, tigi tigi, boɓi ɗi en kaali ɗum ɗon. Ene woodi e jamaanu kaaƴe kecce, nde ɓenni jamaanu kaaƴe kecce, e gawri waɗetenoo koye hakkunde kaaƴe. A faami, nirkire noon haa wonta conde ceŋle. Caggal ɗum, kamɓe lawɓe ɓe, lawɓe labaaɓe ɓe, feƴƴi pobbi, e ko wiyetee, feƴƴi wowru, fottini fowru. Ɗo ɓe peƴƴata wowru ɗo, ɗon ɓe fottini fowru. E ɓe miiji haa ɓe njiiti wonde ko wiyetee unugal ko e wowru. Ɗum woni ɓe mbatti rokkude ɗum ɓiɓɓe fulɓe ene kuutoro, ene ngunira. Caggal ɗum mbatta conde ceŋle, ko yiɗi fof mbaɗa heen. Ɗum noon, eywa, tigi rigi ɗo, ɗum to ko denndal. Sa nani ɗum ɓe mbiyaama, e ɗo ko denndal, ko yimɓe tato ndenndi ɗo, haa e nayo. Holi ɓeen? Ɗum ɗo wonatno ko damɗi ngonatno, ko damɗi ɗiɗi ngonatno ɗo. Eeyi, ɗum woni an dey bifirɗe ɗe. Ɗo ko leggal ko baylo sehata. Ɗo ko labbo sehata. Ɗum ɗo ko njamndi. Ɗum ɗo wiyetno an dey ko haatande. A faami, suuf, ko marqueur wiyetno. Marqueur. Marqueur. A faami, ko ɗo naatata an dey, cerɗi naata ɗo, ene ngutta, rewa heen. Ɗum ko to henndu ndu saraade. Ɗum woni marqueur nde. Ɗum noon wonaa maabo jeyi ɗum, waɗata ɗum, waɗata ɗum ko baylo o. Eeyi, paamo ɗum ɗon. Ndeke noon, so tawii Allah jaɓii, jaabiima, ɗum weli, eywa, ɗum waɗirtee ko haa ɓawlel denndaangal ko waɗtee heen ko. So on njii kadi ŋeñe ɗi, eɗen nganndi ŋeñe ɗi won ko ɗi naamni. Ɗum noon, so Allah jaɓii, ma en ngartu heen, lahal fof on njii ene ŋeña, e won ko waɗa heen no geɗe keddiiɗe ɗe nii. Eywa, jooni noon, so tawii welii Allah, Amadou Bayal Baydi Juumo, eywa, ko ɗo wonno aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri fito aadi. Hannde oɗo ñalawma mo ngannduɗaa ko aljuma malaaɗo, ɗo yimɓe ɓe njuuli tisubaar, eywa, njuuli, nduwi Allah jaabi, ɗo ngannduɗaa, halayɓe ɓe kocciti bannge funnaange ene mbirda, ene kaala tigi rigi ko woni heen. Ene nduwo Allah o ne jaabo. Mawɓe no kucci funnaange. A yii, Daawda Daabo o jooɗi, a faami, ene huufi koyɗe ɗe, ene ngona e jaaɓirde. Omo nanngi, a faami, juuɗe ɗe, omo fawi ene nde e domre nde, walla ene nde e domre nde. Eywa, niire nde woni caggal. Eywa, ɗaldugal ngal nan hakkunde ɗum e sooji ɗi na ndila, sooyru ndu nan yerwo dow. En nganndi tigi rigi ñalawma o ko ñalawma mawɗo. Holko renndi ɗo Amadou Bayal? Renndi ɗo, eywa, ko wiyetee Ko koolol ngol ko ceerungal pine, woni diversité culturelle. So tawi wiyama diversité culturelle, firti ko goto fof addat pinal muɗum. E safalɓe gaddat pinal mumen, e fulɓe gaddat pinal mumen, soninkoɓe gaddat pinal mumen, jol fulɓe gaddat pinal mumen, nde tawno kam konde leydi ndi, ɗum woni ko katane nayyi, woni jokdi nayyi, ko leƴƴi nayyi. Leñol fof, so ɗum ni ko jokdu, ɓe funnangue, hirnangue, rewo e worgo, ɗum woni arabeɓe, ɗum wonande fulɓe, ɗum woni soninkoɓe, ɗum wonande jolfuɓe. Holko ɗum noddi? Ɗum noddi e ko nanngodiral, ko jiidugal yumma e baaba, ko gooto fof yo anndu koye leydi he jeya, ko gooto fof yo anndu ala ɓurani hen goɗɗo on, gooto fof yo addu pinal muɗum, ɓe ndenda wona masara. Ɗum woni e gawre kosam ndendi, ɗum woni ko heddi ko a naati hen, denndangal an ndeyi e geɗe ngara e dow hen. Ɗum firti e hoto paaɗen Amadou Bayal Baydi Duumo, ko kalɗen ko fof, ɗum ɗo wiyete ko wuro Fulɓe. Sa nani Fulɓe, ko ɓaleɓe haaloɓe Pulaar, wonɓe dongno Afrique, wonɓe banggue hirnangue ɓe kaala ko Pulaar, wonɓe banggue funnangue ɓe mbiyata ko Fulfulde. So tawi en mbi Pulaar walla Fulfulde, tuggene Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Cameroun, Tchad, Sierra Leone, Somalie, Soudan, Centrafrique, Togo e Benin. Ɗo hunde seeɗa e Côte d'Ivoire, hunde seeɗa e Ghana, ene waɗi Fulɓe ɓurɗo, Fulɓe ɓuri hewde. Firti ko Fulɓe ne cari. Pinal maɓɓe en payi e suudu. So wiyama suudu, suudu pullo ko ɗiɗi, en woodi bulunge, ɗum woni bulunge. Ene woodi kadi suudu turdu, ɗum ko rewɓe jawdi kewi waɗ ɗum, ɗum jogoto koto annama ɓocconde ni. Ɗum noon ene gasa tigi rigi. E Amadou Bayal Baydi Yumo, sa yiɗi naata e nder suudu to, sa yiɗi kadi ketten oga banggue. Eywa, dokka nen dey, ko wiyata ko flash ko na rewɓe ɓe taw ko caggal. Lawɓe kadi e potire en natiraɓe caggal. Caggal ɗum naata nder suudu to, jiyen ko woni toon. Amadou Bayal Baydi Yumo. Waaye war na am tur. Am na ay tur kay. Kii nan la? Holɗum? Loro. Koro waɗɗa ko ɗum? Koro ɗum ɗo woni ko ɓe cañirat ko. Minen ngoni horwantoɓe. Ko machine woni ɗo. Machine ɗo ɗo wiyete Pulaar? Machine o. Korworgal. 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 Ɗum ko machine, ɗum ko mbi machine, kono minen ko korworgal wiyete. Nani? Joni, mbeɗen nanan on ko nananno men wiye koyɗe ɗe, koyɗe ɗe sene dilla won ko ɗe kaala. Mi anda ɗum ko firti. Ɗum ɗo ko firti, ko holɗum, ko ɗum waɗata? Nani ko ƴiikata ko. Eyyi. Kono min mi anda hen haydara. Ha, kono ani kam ni ƴiika. Ɓe nani ni ƴiika, eyyi. Eyyi, kono a wawata famde ɗum. Ana dilli mum. Iyo. So mi famminama, mi famata. Eyyi, adan. So kelɗe goɗɗi nde. Bayda jaaɗo haa tuggi. So ne saña kelligal mum waɗa kukuuj, kukuuj, kukuuj. Jooni joomum wiya tan ko reedam woƴi mi, reedam woƴi mi, reedam woƴi mi, tan ene naayo. Jaaɗo hankadi haa tuggi, hankadi haa waawi tigi ko, wiya ko 20, ko 20, ko 20, ko 20, ko 20. Kadi on woni hankadi jaaɗo hankadi haa kemmiɗo. 20, 20, 20, 20. Soit tuggiɗo noon, ko reedam woƴi mi, reedam woƴi mi, reedam woƴi mi. Ɗum bayda mo suwaa kan tuggiɗo. Yo, ɗum tigi nananno men haale. Ko reedam woƴi mi, ɗum bayda mo suwaa tuggiɗo. Jaaɗo hankadi haa ɗiggino, wiya ko reedam. 20. Holko saabi ne wiya 20, 20? 20 on ko jaaɗo hankadi haw. Ɓamtu, ɓamtu jooni o. Ɓamtu. Kala c'est pas grave, ni. Ko patron. Jooni noon somo saña, on saha heɓa hakkere gaara, yalta. Faami? E 20 o ko lefol wonnano ko 20 ko jarɗo walla? Ala jaɓɓigal ngal. So ɗum yaara. Jooni hankadi omo yiɗi yo guure nde yaw taƴi. Jooni noon ko 20, ko 20, ko 20, ko 20. Saña omo weddo. Mbele aɗa waawi hollude ne geese he? Holko woni heen ɗaldugal, holko woni heen domre, holko woni heen niire, holko woni heen sankaama, holko woni heen no wiyetee kala salla, holko woni heen enɗi sankaama, e ko nanndi heen. Ɗum min njiɗi koye ngummoɗaa, kolla min no hoto woniri heen. Eyi, min ngummo ko yaara. Eyi. Tawde jooɗi ɗo. Voilà, ko ma mema kay, ma mema. Huccite makko. Eyi. Ɗum ɗo. Ɗum woni cañirgal. Cañirgal ngal noon, ɗo wiyata ko gayi, gayi cañirgal. Ɗum woni gayi. Jamɗe, ɗum woni gayi. Batti ɗum woni ko? A nani? Ɗeɗo jamɗe ɗum ko gayi wiyetee. Ɗum woni jaggi, ɗum woni so a nani ngaari. Ɗum jaggi sakko ngo. Ɗum ɗo ko domre. Ɗum ɗo ko sakko wiyetee. Ɗum ɗo ko domre wiyetee. Ɗum ko domre. Sa reeni watta tan domre. Sa saña jooni, ayi ɗum ɗo ko bamɗi. Bamɗi, bamɗi wiyetee. Ɗum ko bamɗi. A nani? Ha? Bamɗi. Bamɗi? Eeyi. Eeyi. Bamɗi cañirgal. Bamɗi cañirgal. Kañum nangi sakko ngo. Ɗum ɗo ko gayi. Gayi cañirgal. Ɗum ɗo ko keɓɓal wiyetee. Keɓɓal. Keɓɓal, eeyi. Keɓɓal. Ɗum nangi sakko ngo. Ɗum woni keɓɓal. A faami? Jooni noon sakko ngo e gayɗi e domre nde, geɗe ɗe fof ko gayɗi ma ngara naata e domre nde. Sakko ngo lombe heen, bamɗi jagge haɓɓe haa tiiɗa. Wona jaggi sakko ngo. Eeyi. Keɓɓal ngal heeda ɗum. Nani? Ɗum ɗo ko piiruɗi, ɗum jaggi cañirgal ngal. Woni piiruɗi. Ɗum ɗo ko enɗi sankaama. Aha. Enɗi sankaama. Eeyi, enɗi sankaama. Eeyi, ko ɗiɗi ngonata. Eeyi, gootel nani. Eeyi, ɗum ɗo e bannge. Jooni noon, ko ɗum heen piiruɗi ɗo, heen loggata ɗum. Ɗum ko piiruɗi, logga heen. Ɗum ko piiruɗi wiyetee? Eeyi, logga. Ɗum ɗo noon ko cabbi niiri wiyetee. Eeyi. Eeyi. Ñiiɓal ngal ne, ko naatirɗe e jaltirɗe. Ɗe ko ɗum ɗo no wiyetee ɗum? Ɗum ɗo wiyetee taggorgal. Taggorgal. Eeyi. Eeyi, ko ɗum taggata lefol ngol. Leppi ɗi, eeyi. Eeyi. So sañi haa kala ko yiɗi ɗo, haa yiɗi haa ɗo, o fooɗa ɗum ɗo ko sukku wiyetee. Ah, sukku. Eeyi, sukku. Ɗum ko sukku wiyetee. Sukku sin, sin makko sin Allah, a faami? Jaɗi Allah. Ɗum ko sukku. Ɗum ɗo wiyetee ko kandal. Hannde to jeeso daro wasa yaade leydi. Wasa yaade leydi. A faami? Ɗum ɗo wiyetee ko ɗaawe ɗaawe. Ɗaawe ɗaawe. Eeyi. A faami? Eeyi, ɗaawe ɗaawe ɗe jooni, ɗaawe ɗaawe ɗe no jooni, kañum en nanngi sankaama o. Faami? Kañum tambi ɗum. Ɗum ɗo sankaama o noon, so ari, heen sowru loggoto. Eeyi. Kansal ngal naata, nannga sowru. Eeyi. Faami? Ko nannga. Eeyi. No moƴƴi, tabarakallah, machallah. Ɗum ɗo ko jaaɓirdu wiyetee. Ɗum jaaɓirdu, ɗum ɗo no wiyetee ɗum. Ɗum jaaɓirdu, ɗum ko warngal. Warngal. Eeyi, ɗum warngal. Ɗum ɗo ne wagga ne horgo. Ko warngal. Hatte. Eeyi. Ƴen lawɓe ɓe, ɓe kolli en ko jooni paaɗen ko e nder suudu, suudu ndu noon ko suudu pullo. Sen mbii pullo, firti ko kala kaaloowo pulaar wiyetee ko pullo. E waɗi ko kinde, ko ɗum waɗi leñol ngol, ngol alɗi no feewi to bannge pinal. E kadi neɗɗo gooto waawaa marde pinal fulɓe. E ko denndaangal kinɗe ɗe, sen mbii kinɗe ɗe, waɗi ko fulɓe aynaaɓe nayi, waɗi ko toorɓe, waɗi ko saɓi subalɓe, waɗi jaawanɓe, caggal ɗum waɗi wayluɓe, waɗi maabuɓe, waɗi sakkeeɓe, waɗi lawɓe, waɗi wambaaɓe, waɗi buurnaaɓe, e kadi mbiyen e oto bannge ko lawɓe koye toon. Jooni noon paaɗen koye nder suudu ndu. Caggal ɗum ko wiyetee gallunkooɓe, ɗum noon ko njoowaandi. Yo joom men yaafo en, paaɗen ko tigi rigi koye suudu pullo. En naatni suudu ndu. Jooni noon, elle ɗo wiyetee ko kaggu. E nder suudu pullo, kabu wona ko bannge hirnaange, wonta bannge funnaange, wonta rewo, wonta ko bannge hirnaange. E waɗata heen ko lehe, lehe ɗe, ene woodi ko wiyetee penndirgal, ene woodi jaɓɓorgal, ene woodi cawndorɗe, ene woodi kadi ko wiyetee ɓittuɗe, ene waɗata ko bolon, burgal ɗise dow. E ɗum ne kadi won ko hollirta. Caggal ɗum, holko yahata heen? Ene woodi sasa, sasa ka wiyetee ko sasa leɗɗe, ɗum koko safrata jawdi ndi, walla ko haayorte jawdi ndi. Caggal ɗum, ene waɗi ko wiyetee beɗi. So tawi a nani mbeɗu, koko saña, ko huɗo ciwgal, waddete, sañe baaji kelle, walla waɗe heen baaji nammaadi, ciidi mum sirte, ewa, huɗo soɗete ko wiyetee soɗorko, ewa, ko yuurete heen ko, ene wayno masalan ko wiyetee ko cañal, ko ɗum heewi sañireede. Woni heen kadi mbaɗa heen gombe, ndokka ɗum aadaaji. Kono so a ƴeewi hakkunde muɗum, aɗa heewi tawde heen ko wayno hoodere ni. Hoodere nde en kaalin ɗum naane to bannge kaatane to, ko faddunde ndaw. Ɗum woni koko faddinta ndaw kisal muɗum, e jañgol muɗum, ko ɗum woni ko reenata kosam hippeeɗo, kosam ɗam. E ko wona ɗum ko, ene wayno ñelude. So tawi en ndaari tigi rigi ɗum ɗo ñelude, won ko firti haa wayno leydi. Haa hannde ñemtini ko caamaaba. Suudu ndu e hoore muɗum no murliɗi ni, jogii ko mbaadi caamaaba. Holi ɗum caamaaba? Way kono ngaadaata ni. Waɗi noon, to bannge yaaruɓe pulaagu walla to fulɓe, mbiyata nagge ummi koye ndiyam. Ɗum laaɓi no feewi. En kaali ɗum naane, hakkunde jotondiral Bamba, labbo, pullo e bambaɗo. E haa ɗo jeliŋeere ko yalti e ndiyam ko, fuɗɗi ngaynaaka. Ndeke noon suudu ndu so murliɗi, firti ɓe ndokki ɗum ko mbaadi caamaaba so leliima. Ko ɗum woni pullo nde wonnoo ene heɓtini dokkal caamaaba ngal, ko ɗum waɗi sahaa fof ene siftora ɗum e nder gere muɗum. Ɗum ɗo noon firti ko leeso rimo. Leeso rimo ko leeso sañaango, tuntuleeje ɗe kolluɗen naane ɗe, ko ɗo wonatnoo. Ene waawi wonde 12, ene waawi wonde 24, ene waawi wonde 36 tuntuleere. Ko faletee heen ko wiyetee ko pale, caggal ɗum tagar werte heen, ngoo ɗo leeso fawee heen, woni leeso rimo. So a nanii leeso rimo, ko ɗee ɗo ngoni leese dime. Ko sañaaɗe haa yooɗi, kuɗi cewɗi, saña haa sukki. Ɗum ɗo ko layeteeri. Eɗen nganndi wiyetee ko horde. Horde noon, so tawii en kaali ɗum, remetee koye pale, heewi remeede. Arata kene wumliɗi, so wawtaama, horde heen fof woni hippoode wonde ndeen. Ɗum ene wiyee dutu, ene wiyee waɗee horde. Eywa, adan ko lehe ngoodnoo. Lehe kadi njogii fannuuji ɗiɗi, ene jogii kinnaral, ene jogii miimal. So a nanii kinnaral, ko lahal tun, tekkungal toni, manngal toni, ɓuttingal toni. E so a nanii miimal ko cewngal. Kinnaral ngal rottetee ko ñameele, cewngal ngal woni miimal ngal, a faami, waɗetee ko cakkudi, ma waɗi kosam. Ko ɗum woni ko woni e suudu meɗen ndu. Ɗum noon, ɗum ɗo waɗanoo ko ataaya jolɓe, walla waɗa suukara, jaafoɗo wona ataaya kam, ataaya ko fewna, mi haali haala subalɓe. Kono noon, ene waawi waɗanoo ko waɗa suukara, ɗum e walla njooɓaari. Ene waawi wiyeede so mawni wiyee debes, a faami, walla wiyee sasa, sasa noon ɓuri wonde pulaar, debes o ko golle goɗɗe. Ɗum noon, geɗe baɗɗe fayida garɗe ɗe. Ɗum ɗo ko ñorgo, ñorgo noon, eɗen nganndi nafata ko weɗɗaade. Eeyi, seerndude e gawri e guufi, seerndude e gawri e kaaƴe, e ko nanndi heen, walla wombilaade. Ɗum na woni ko nafata. Jooni noon, en mbiyano suudu ndu, indu heewi, ati hankadi ni to bannge subalɓe. So wiyaama subalɓe, firti ko awooɓe, raddooɓe ɗiɗi. Ene waɗi ko ngannduɗaa ko en njiino laaɗe, en njiɗi awƴe. Jooni noon, paaɗen ko haalu ko kaɓirɗe subalɓe. Ɗum ɗo wiyetee ko mbaala. Mbaala ko saaki tukko, baaɗo no tiba ni, waɗi bedekaaji. So tawii a weddiima, wertoto, bedekaaji ɗi paya leydi, ɗum woni en ndeyi kippa liɗɗi ɗi. So liɗɗi nduuñi, hawrata koye geɗe ɗe ene paaɗi, woni kaaɗa nder, woni hankadi ni, O daasir jamɗe ɗe ene ngara, ene ngara, ene ngara haa ndenta. Ɗum woni liɓi keddo e nder sakit, e nder mbaala he. Ɗum ɗo ko sakit. Ɗum noon sakit, ewa, eɗen nganndi enen fof, sakitaaji ene keewi. Ene woodi fannuuji mum, kadi haa e gubbol, ewa, ɗum gubbol jeyaa koye sakit ɓurɗo mawnude e nder sakitaaji. Ɗum noon, ɗum naamndi ko hannde ko jamaanu keewɗo e yimɓe heewɓe. Ɗum noon, sinno Mbodj en walla Ama Djiby en ɗo ngonno, ko ɓeen ɓuranno waawde hollude ɗum. Ewa, ɗum ɗo ko doolinge. Ewa, doolinge firti ko bane, ko callalal bane. Waɗe ɗum ɗo ko pempe wiyetee, ene waɗe kaaƴe, ko haa waawa faade les. Pempe ɗe ko kaɗa ɗum ko debbude. Mbele so tawi waraango walla liingu dogi, ene loggo heen. Ɗum noon ene wayno tigi rigi, ko noon sifori. Tabarkalla, machallah. Ewa, ene wayno ko oɗo sifa ngonnoɗen. Ɗum ɗo ko seeɗa tan, ko kollirɗen e geɗal fulɓe, sabu eɗen nganndi ko wayluɓe en ngaddaani ɗo, eɗen nganndi ko sakkeɓe en ngaddaani ɗo, eɗen nganndi ko seɓɓe araani ɗo, eɗen nganndi tigi rigi ko wambaaɓe hollataama jamma hanki, ko noon ne kadi ko buurnaaɓe ngaddaaka ɗo. Ɗum ɗo ko kollirgel tan, denndaangal tan kene lomto leñol fulɓe. Ɗum noon, on njaaraama. Ewa, en ciftorii ɗum ɗo ko denngere, nde ɗo wiyetee ko hoɗɗaandu, waɗi ko loŋɗi keewɗi, ko ɗum woni hoɗɗaandu. Ɗum woni naatata geɗel gootel, yaltata geɗe ɗiɗi ko ma seeke. Ɗo ko loŋdu, ɗo ko loŋdu, ɗum woni hoɗɗaandu. Ewa, njuuteendi kalasal ngal, ɗum woni kalasal. So a nanii njuuteendi ndi, ko meetereeji 2 e feccere. Ɗum woni ko kalasal mo ngannduɗaa on ɗon ko cemsibilo, ko sagat timmuɗo. Ko ɗum ɗo kadi ɓetirte pale, nde tawnoo pale ɓuri heewde ko wonde daande maayo, ko subalɓe keewɗi ɗum wiyetee ko kalaace. Ɗum woni hannde kene ɓeta njuuteendi falo, ɗum ƴettirte ko kalasal. Ɗum noon ene gasa Amadou Bayal, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗum ɗo kadduɗen e hakkunde meɗen e pinal fulɓe, e ngannden ngol ɗo koolol, ko koolol 2013, ɗo e Nouakchott, waɗi kadi koye dingiral koye fugo koyɗe, ɗo wiyetee stade Kazar.